bandirabe musibe tedube hedi bandirabe ngurdam bandirabe yebi yonkobe titon de tv tiagal njotuden bajiriji do wada bado wala to roka jare hada jare kanko ni wara mane njulene baji quray sionkobe timodana babe njol mak mo yimbe jineji tagra so bawu num non bagorde monoje jettode fewde nene baba njureden halifabe dini halifabe bangi dawrugol tigi dum non so tawi wonde en pudirimo don en pudirimo do podo den fudorade ne tawno en pudirimo bismillahir rahmanir rahim tiagal ne gumbiden tonto jeli job mango idirali jabanden podor wala mbiya departement de podor e nokku biyeteedo madina njajbe sabi dum non ko erango ko gandanda horema ko erango yidde tengtinde e teddinde e yidde kadi aussi bandirabe ganda wonde kala ko maye raddo ko jawgal defi e fulbe ke wiide ni ngon erango non ko debbo bawdo lomtade temedere gorko kono temedere gorko wawa lomtade dum mo kewden wiide wonde mama sita wala mbien la reine di la morphile wala mbien mo aissata aw sisé debbo mo walalde ko don mbotu nguda sa certes kono non mbien mo wonde ko debbo mo département de podor wala mbien ko debbo dareni do bamtare senegal ne tawno so tawi neddo dareni mo nokku mum goddo gondo e der nokku goddo dareni mo odo nokku ina hasi senegal kala fil filtundira e do bangé mojjere dum non eden gandi watno ko nyane samedi de le 2 leur mars ko den woni ne ngodon seppo wadi seppo ngonon ko teddinde on mo gandanda hore ma ko kanyu ni président de la république ceddo beji ganna sa maria molo tako sadi mosada ka nyalande ngam duubi sappo didi di wode e der leydi di e ko fewni ko réalisation ngaji di wodi di to bangi infrastructure ha e bangeji goddi di jida e dum non enen fof en ji en nani en pami en teskima kadi naftori mane hadirten yanna wadde non so tawi joomu wi wonde ene wawno teddanade wadde mandaji tati wi wonde ko mandaji didi wadata kono non yidi accide leydi ndi ko yoro bangé dayre ko dum sabi de dari darnde lang ngam yidde yoltudo hujjaji bandu ben haadirti nena dum non on so tawi wonde wadanama seppo ngam ngaren denten kulliren belamma ngaren denten kulliren tigirigi ha joni ko président de la république wadi ko ndutin mo galdon teddugal da tawno ko teddudo tiddinta teddudo ha tedde yeso teddube ko manda teddugal wawa tiddinta hay goto ko hunde hande dum non eden gandi aissata aw ko kanyu ni présidente mouvement Fouta en mars woni ne Fouta yaru yeso kono non wona tan wonde présidente odon mouvement ne tawno ko ardi odon mouvement mo dogay social mo dogay développement département de podor ni handirten yana dum sabi rewbe hewbe mo na walla dumen e formation di gandanda hore ma côté côté céréal formation wadde wattudo waylude hunde wattudum hunde bela ne heba hen hunde dum non woni wonde rewbe ujunnaaji njoyo kono non ene wayno sukaabe ujunnaaji njoyo o walli dum ene do bangé formation ngaji ne tawno so tawi neddo totama golle anda de don golle ne tambirte wawa jagirde de don golle ne potiri dum non ko ma neddo heble do bangé golle so tawi totama ngal don gollal anda holdo fawata dum anda kadi aussi holno fotata wawa do gollarade ngal don gollal dum buri famdude e ko wadi ne tawno won gure de o sodani ambulance uji won gure de o rokki dijje do bangé foro suji kono kadi won galleji diina e ngandanda hore ma kanko de o wadi hen jumbo makko kanko sohna isa taw sa nani mo non ci ka wonde sohna isa taw jiddi e bangé doobu doobu ko fotu ngal limti limti di job kono non ko aissa taw nanateedo do e do bangé dawrugol e arde mo wonde wiido mo jaggana on mo ngandanda hore ma ko kanyum woni gorko pullo pullaro barke jaro bi dam ko fotu kadam boodo fodo kedabe do kaggu woni ahmadou ba mo président de la république doobu mo benno boko yakar huuji totti dum lengeji de mi wonde yo ya e sungoji payaaji e der 2024 dum bele ci bi e na wax akku ala raay bele be bawo joga de continuity e do bangi gouvernement o wala be bawo wonde le bawo de bonne gouvernance ne haadirte ni en bele leydi ndi no wonay deere en wonay tere en wonay mojjiri dum non ko dum woni ko aissata aw yi sedi dum don itti jawdi mum ndi yogani hore mum ene yupano dum tigirigi population mbele ene waaw wallude on mo gandanda hor mako kanyum woni Amadou Ba PM dum noy de ngade wona hunde wemde so yama aissata wona ministre so yama aissata wona DG so yama aissata wona maire so yama aissata wona député
wada non firti wonde Aissata ko opératrice économique gollido golle mum pendant plus de 20 ans ene golla alda e hala ene golla alda e fitina ene golla ene wonde e needi en roduma ene golla ene wondi e diine mum e nedda gal mum haa dirti na haa handa dañi fatange waawde wi wonde miskineebe be ene ko waawde wada needi wonde non fulbe ne keewido mo la do mo tawno so neɗɗo rokkima kacitaji rokkima botari ɗino ya fat hirade hakkille ma wona kono noon alay sago ko ardimo ɗo tokkuma ko ɗumɗo gatten seeɗa morna jiire par rapport ato fawte oɗo mobilisé mbaɗaɗo e nder 22 commune gonɗe e département de Podor nde tawno eɗen gandi 22 commune ɗi foof amaɗoɗo sobiɗa ene jogui hen aussi code matrice ɗi ganduɗaɗi hen mbawa ɗumɗo communeaji ene wayno mobilisation pattam lama waɗano yimɓe hewɓe gaari notitade on mo ganduɗa mo kañum Aissata Aw kono noon ɓuuri jagde mi hen foof ko joop ɗum ƴetta ko e nder 24 heures wona hunde waɗnade préparé pendant une semaine walla pendant deux semaines walla pendant lewru ko e nder 24 heures hunde ƴetta yimɓeɓe gummi gaari mobilisation forte mobilisation waɗi e nder oɗon tuma hunde nde yimɓeɓe gaari notitade on mo ganduɗa hoorema ko kañum woni Aissata Aw Cissé Maman Chita la reine de la morphine lion de département de Podor ngel tawno so tawi neddo yontama hewto ko inde kono non alay sago njarnen bandirabe arbe be kono kadi mbiyen be wonde yobe pam neddo wona kala ko yidi hebata koko mbajiri rokki dum koko don ko bamata sino ko sago Aissata goto fo so ari yo nyam yo har yo welto yo dan ko wade poste mum kono non eden gandi aduno e horim ko no wonna yaari be ndokete be kade be menne e ndro non tuma be mbiye wonde yo ndew ciagal be ene mbawa wurde mum en haadirti nena wadde non ko so tawi ko Allah wadiri non aduno mum fecci feccere mum fecciri hono non tan yobe pam hono de don feccere Allah fecci kono sino ko sago Aissata goto kala woto heb hen ko musi dum yo heb hen ko weli dum ne haadirti nena wadde non Aissata odo omo wawno ittude gedal makko fo hanu dum e teeru so tawi ko kalis o yiloto kono non so tawi o artiri dum e der Fouta kombo yummen nokku men do katre den nokkane den no gendi buri ngowani ne mani fuli jiggani do werno sonno cote cote wadano bakke channel kore dorumaji te hore jiye wadde non won ko sabi dum wonde ko yidande Foutan kobe dum non job ko don namdal gal artata e ma holne njiruda odo programme a tank gondo e equipe scientifique mo gandanda hore ma ko on woni kufando mama yoga e gede mum kewde par rapport aussi e do bangue golle mum hande kadi aussi so tawi wonde aɗa waɗa message par rapport e ɓen arnoɓe wadɓe hen hay sino ko seeɗa frustré e weltiɓe hen ɓe e nder oɗon tuma holko mbiyataɓe haɓe ɓeydo wawde jogade motivation telle sorte ko so tawi nden watti ko wonno e ko fewani ko wasa wattude ko ɓuuri ɗum welde tigui rigui daña fartangue wawde wadde ko ɗum woni ɗo gattaten Diop le maire bisimilla merci beaucoup DJ Dou mona kala saminama inde mum e yettode mum kadi hala ka waɗi fayde kadi ko softu tan kadi wadde répondre question mo pose da o nde wonno tout le temps mo mbiyami ko rek mo yettani neɗɗo yettata Allah en jitti Allah e nelaɗo mum kadi enenne kadi en jitti kadi madame Aissata Aw Cissé nde wonno ko dilli foof ko dilli ko ɓuri ɗum doole ha joni gartami tan koye journée le 2 mars journée mo ganduɗa wonno ko Marche pacifique pour toujours la paix dans le Sénégal et pour wadde kadi weltanade kadi hono le président son excellence Macky Sall et 12 ans mo wadi e dum do e leydi ndi donc ko dum wonno sepp wada nongo et 12 ans di kadi bon comme son excellence Macky Sall ne Aissata werni o wadi ko fori wadde o liggini mo leydi ndi fori wadde donc ne jari neddo ko way wadde fof sa yettara neddo tan a yettara Allah dum wadi madame Aissata Aw Cissé o wadi choisir le 2 mars pour wadde remercier et liguey mo président hebi waddo et pour kadi wadde soutenir notre candidat Amadou Ba pour le qui sera le futur inchallah président du Sénégal donc hono bangi Macky Sall don gartan et réalisation na djimbe halde wonno il a fait plus de 200 forages au niveau du Fouta on dirait pas dans le département le four en général viré on va dire ce qu'on appelle l'autosuffisance alimentaire on va dire créer des établissements scolaires dans tout le Fouta on va dire qu'on ganduda toujours des cantines scolaires aussi autant de choses aussi avec le désenclavement de l'île Amorphile donc ce qui fait dire que j'en passe il y en a autant d'autres
donc ko dum wonno yande de kadi aysara kadi de yidum ne wonno kadi ko neddo mo ganduda darido pour foure fof hande wi rewana département Podor tan donc wadi toujours la nécessité pour wadde vraiment wadde remercier o do le président pour holdirde kadi tiagal Allah ne la mon tiagal Amadou Ba pour wadde soutenir pour présidentiel mo paden et 2024 inshallah donc ko dum wonno yande de ko dum wonno journée o kadi yimbe be fu kadi nourimo de wonno madame Aissar Aw ko biami ko toujours c'est la reine de l'île Amorphile en même temps on peut dire que aussi c'est une actrice de développement l'opératrice économique mo ganduda ne dari darde de ganda darde tinde won hollum de wonno jeunesse o hande sohli ko wallobe duben ko ganduda non ko jeyda anamdota ko heftat donc dum mama wadi donc o andi département o ko kanko jeydum kadi leaderaji kadi yo gandu kadi ko kanko jeyi nde wonno kolko jida e aduna ne wadi sante fuddorto e kalko neddo jeyi ko kadi totter tan ha timma donc jeunesse o tottimu dum kanko kadi totti jeunesse o for wonde ko donc en kali 5000 jeunes dum non ko c'était les formations donc ce qui fait dire kadi didi haali hen kalko ala qualification modjani hay sa deni au niveau doctorat ça à la cour de pratique musique dum non kadi c'est quelque chose ganda mais c'est un magnifique merci beaucoup donc dum non tagi waddi en même temps il semble dans la région on ganda donc c'est dans le cadre de sanitaire merci comme étant ça forme d'état infirmière d'état dum non ko sam ganda djiaka 5000 et 5000 faut haara département Podor yi ha dans le département de Matam comme on dit la région de Matam donc waddi kadi former des femmes dans les différentes localités, dans les communes particulièrement, et dans le département de Podor. Donc, nous avons tout récemment, presque au Hankini, Gassi, donc ce qui fait dire que nous avons fait un peu de temps. Donc, nous avons fait un peu de temps, nous avons fait un peu de temps, nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un peu de temps, nous avons fait un peu de temps, le président Macky, comment dire, Amadou Ba, et cinquième élection mo paden inshallah et donc Didier ngartami joni koy remerciement djitan et do inde madame Aissar Aw Cissé ne wonno yimbe be ngari norimo ne wada ne gassa wonde won woppube ligiyaji mon ne gassa wonde won arbe wonde wodi ne yari donc arbe e ngarani fof beltanama nyaagama kadi yafuya ne wonno neddo timmani et on arbe musi parce que du matin au soir kadi ko yiddi tagi dum donc sa yidi huntan wodo ko jararma donc ko dum woni vraiment comme je le dis tout le temps quand la cause est noble s'engager devient une obligation do cause mako wadi noble cause no wadi noble wonno nde ummi so noddi tan ne yodi département o région de Saint-Louis fukat norom nde wonno ko deb darido pour yidde bamtude région ne hor mum et surtout aussi le département de Podor donc monokala nyaagamo yafuya parce que ne wonno ne timmani monokala kadi tawamo har wondo salminamo juramo wiyamo kadi merci beaucoup kadi vraiment journée o wadi fayde imbe for beltanama kadi ko woni yeso kadi dadani gri ko way wietan ko mbam beydure tout le temps toujours ko kalten do go ko inde madame Aissar Aw o weltinimo neddo fof monokala inde mum e yettore mum o jarnimu dum o yafnimabe kadi nyaagimabe yafu ha ko don way haddi ne wonno neddo timmani donc ko dum joginomi ko jimi beydude hen merci vraiment on jaram merci beaucoup job le maire halama wadani accident sa wadé ko sa kadi so tay neddo na hala ko andi ngandini hisi fatabarakallah kala ko halata tawra ko o mo tari dum wala mo andi dum wala mo fami dum wala mo teski dum kadi aussi machallah ko yimbe daribe ko jagge daribe par rapport aussi e yadobe e mama sita ko hen woni o jia ne hadirtin yanna woni non ko sousa tempere won problème o parce que job sousa tempere il faut pas mo dum o jibina ran woni noble non bi mo ga nenam nandi wa parce que won jibina ran woni noble voilà so tawi dum benni bon en belti makare belti ma bandirabe fof en bibe tan wonde l'essentiel a été dit parce que job hali l'essentiel o hali aussi réalisation ngaji wadi kon ko israaw ko wiide bandirabe woto hay goto wot frustré c'est très important
hande kala hen jaanodo so tawi nyaamaani yaraani hebaani hen ko foti hebdo ko foti ko wadde satisfaire parce que hande ene waawno nodde tan yimbe mbaasa arde nyamele de keddo kono non jango e jam dum wonata ko motivation motivation parce que so tawi wonde gundo wumi wumti parce que arde do yaare do jogare kariibe pa wonde ay sara wadani dum ko joni ari hen dum non hay wodde hen ene mbadi hen wurdo gila dawa dawi feeru dum hewdi ni wala so mari seppu dum wala so mudi ala ko non ko ay sara mo wada hen hakke dole mo te kadi yo yimbe pa wonde ko kalisaaji makko o nyatar aywa yimbe do ngande dum pa mo dum testo dum parce que hande wona gouvernement kalis ona goddo goddo to kalis parce que ko kalisaaji makko e der jayba makko mo wona dum rendi wadde non ko don kala ko bawda nyambe mum andu wonde nyambda ko jiyje mum dum non wiidum wonda jaraama Allah jaraama donc en totta do mo ngandanda war ma kany woni Amadou Mamadou Si gorko darido jiado don do Madina njajbe kono non so tawi wonde lingu yeri kodde der ndiyam yo yete Allah yete lawjobe ne tawno ko kanko wonno njati di ne tawno aussi ko der wuro makko min tawi mo kono non ina wayno aussi so neddo wertana ka yeso o wertana mo leso so ndari ngodon yeso ni ni o jota ko ngodon leso ne tawno ko yeso jujjinde do leso ko hala e wondo donc nak minen o wertini min leso min gari min tampani min kabani kadi min kepani kadi be kepanani min dum non en tant que président d'organisation mo ngandanda hore ma aussi hande so tawi gede de jubbi Allah ne wela kono kanko do aussi mo tawa hande holko mbawda beydande yimbe par rapport aussi le 2 mars mo ngandanda hore ma ko seppo tedindirango président de la république et candidat Mamadou Ba merci beaucoup DJ e job le maire vraiment ko kaldon ko bedandi ko beda men ko hewata juste sen par rapport à côté organisation en tant que président d'organisation ko wadde remercier limbe arbitre fof parce que efara kan dem ba yi tan wona kan limbe adimento adjo ni ndi yidi darne mo e golle mo yidi le joge ndar département do parce hande en jitton mawbe ngamda ala adimento sana en ngandi ay sara won ko hetti efikabe be won darne do darne sukabe dak sukabe jinno go walle formation ay yetti formation ay rokki dum sukabe jinnabe be ngumo ngara ben jinnabe ngara ndiye ay sar ndiye ka bi golla ay sar mballa ay sar e ko noddi dum ko donc mbatten appel donc jeunesse o mbatten hakilaaji mabbe be ngande vraiment hande ay sar ay ko pour faaba de jeunesse ay sar ay ko pour faaba de department podor ala go tardi dum sana en jitu won do ko un système ay sang minum sukabe ko min leri ngol taggal mak ngam wolido e dum min ganda hay gor min tinayen hay gor min jida hay gor bangi lideraji politique so wana aysar minon ko aysar min dewi ko aysar min gandi kadi ko aysar min jidi dofture e darne do darinde min ballam haa yottorto yidi jodaado 16 bo yidi jodaado inshallah rabbi l'ensemble des jeunes du département de Podor mandaro kabe dum mbada foncé ha njudina bo won 16 Allah sidi min gandi aysar dudum do ma nafuta ma sukabe tinkul min kala sukabe publique di mo daram dum ne pour organisation kalami yimbe yon gondi moyengaji di fof di min jinno wadde mbadama yimbe arno be kadi wonno addani bi ton kalis addani bi ton kam gam wadede finance addi bi ton yiddinde bi joge aysar kala ko jomu rokka hen e min jogi hen yawre ni fewi ni fewi ni fewi sinno ko saga amen min beltini yimbe fof mais wonno ko yidde tan addinobe ton ma Allah yobbe kadi ko arade yes ko burdum parce que projet ji aysar ko projet ji ganda ko au niveau national ma département Podor tinien hore mudum nyagodin yimbe ko yobere jogandirde juude ngara mballa aysar ngemben aysar kollen département Podor hande ala jeedum so wona aysar Macky Sall yedum Amadou Ba yedum l'ensemble des leaders politiques gonde e der Sénégal jeedum aysar wa hebde ko furi hebde ko te inshallah ko kebodum merci beaucoup ey bandirabe musibe teddube hedibe onji bedo ko worbe daribe kadi aussi fa tabarakala weli kam mabbe fof gote mabbe fof wada role mum te na wada gollal mum te gote mabbe fof wadi mamma koy berde mum te aussi ko golle tan jomen topiti topitaay ko goddum ene njanyi kadi ha yaaji kala gardo no way heje hen dum woni yidde neddo sa yidi neddo beede dan ko yimbe c'est très important en di gore mabbe fofo di mobilisation mo foti wadde o non seulement aussi nana zéro kadi ko foti wawde zéro ko par rapport e côté mum hakuna mum e mamma wala hakuna mum Fouta en mars dum c'est pas donné à tout le monde ko heddi ko non
goto fof ne wawri ni wadir hono non DJ du par exemple wawi hetude mama ko par rapport côté communication mum sere mo jogi par rapport e plateforme mum wala par rapport aussi e blocage mum wala par rapport e titonde mum TV ya adda ne do ara kambe ko kodo bangé gandal mabbe wala kodo bangé e ndorombe be jogi e yimbe mabbe be bawdum addude kadi be bawo rokude jom hakilantagal et ainsi de suite et la même chose aussi que le gala dum non bandirabe musibe ha gongol kongol wonto gongol e lawol gongol e den nyaago mbadire e bawdum no wadantendu modjul ne tawno halda jofno ko jabenede jati DJ du PZD Tison TV on jara.